Allah hokku en dañde kala ko fodanoo heen. Allah waɗ en moƴƴuɓe e leñol Annabi sallallahu alaihi wasallam. En almuɓɓe Cheikh Tidiane ɓe ɓoortaako haa yawmal qiyama. Allah hokku en sutura aduna e laakara. Allah hokku en balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Allah ɓeydan en cellal. Ko naamniiɗo, hade men fuɗɗaade janngude batte asuru aljuma. O wi jamaa maɓɓe waɗi luural. Asuru aljuma hanki eɓe mbaɗa. Yonti elimaan araani. Naayibu mum walla goɗɗo dewɗo e mum, muqaddam udditi. Ɓe mbirdi. E yolnde hakkunde elimaan ari. Nde ɓe ngayni elimaan duwi, udditaama. Udditnooɗo o wi hol sababu, kañum foti duwaade. Tawde kam udditnoo. Kañum ne ko muqaddam. Ɓe ndugdi heen. Haa woni duko mawngo waɗi ko ɗum. Omo naamni heen holno watte. Holno watte ko so ɓe ndukii, kamɓe ɗiɗo fof ɓe ngoopii Allah. Sa yi mbiya almaami o so dukii woopii Allah, wirdu Tijaani o jeyaa, baa makko jeyaa. Mbiya naayibu o, o woopii Allah, o jeyaa, baa makko jeyaa, taani ko jeyaa. Toujours addata duko ko neɗɗo fooɗanoo ko jeyaa, baa mum jeyaa. Te wiyana tiiɗa heen. Geɗe ɗe njaraani naamnaade e diine hay huunde. Ko ɗe tan ngaddata jooni fitina, ɗe ngaddata musiiba, ɗe ngaddata dukooji e jamaaji e jumaaji. Ɗum fof ko toroɓe fawi ɗum. Yidde koongu, yidde tineede, yidde yiyeede, yidde anndeede, yidde naneede, yidde holi miin, yidde konngol am, yo won alaa e sago, te a wonaa Allah. A wonaa Allah, a wonaa Nelaaɗo Allah, a wonaa deenaaɗo. Ɗum fof ko toroɓe fawi ɗum. Aɗa juula. Sa wi bismillah rahman rahim, a fuɗɗoriima ɗoon, julde ma selli. Sa fuɗɗoriima alhamdulillahi rabbil alamina, julde ma selli. Saɗa juula, sa waɗi qabda, fawi juuɗe e becce, julde ma selli. Sa tellini juuɗe, julde ma selli. Sa waɗi allahumma anta salamu daande mawnde, julde ma selli. Sa waɗi daande tokosere, julde ma selli. Sa waɗorani kisa hay huunde, julde ma selli. Udditgol wajifa. Wonaa laawol ni kisa. Wajifa udditirte noon bismillah rahman rahim. Holko udditee? Duwogol wajifa, holko nduwoɗaa? Wajifa koko duwa haa gasi. Wajifa jaɓe 11 Jawharatul Kamali wirdete noon. Cheikh Tidiane wirdi heen ma on duuɓi 2. Sahabaaɓe almuɓɓe makko mbii mo, Cheikh Tidiane, emin ñaagi ma, tawde Jawharatul Kamali so no wirde e Nelaaɗo ina tawe. Emin ñaagi ma duwaawu mo min nduwoto tawa kadi omo tawa. Tawde Jawharatul Kamali gasi tan o yahat. Emin nduwo, emin ñaago ma duwaawu duwete tawa mo tawa. Mbele mi ɓeydo jaabe. Cheikh Tidiane wi mi jeyaa e laawol e haydara, ko Nelaaɗo jeyi. Ɓeydata ustata ko Allah. Rewna e ɗemngal makko o totta mi, wonaa min jeyi. Mi wonaa e laawol e so wonaa muqaddam. Nelaaɗo yamiri mo, yamre wootere Jawharatul Kamali nde yo ɓeyde heen. So 11 timmi, wirdu ndu timmi. Yamre wootere nde yimɓe ɓamta juuɗe, nganndi o heen haajuuji men, kone duwaaw. Wa fi hayati shaykhuna qad zadu wahidatun fa zayduha saddadu. Biɗo noon o jeyaa ko Singit. Ceerno Hindu Bugiyatul Musa biɗo jeyaa ko Maroc. Min min jiiɗani haydara. Ko defte maɓɓe tan. Min mi jeyaa, babam jeyaa, tanam jeyaa. Ko defte janani ƴeewu e mon ji. Ɓeyda waɗa heen waɗira ni. Ko ɗum caggal muɗum. Istilah. Waaɓe no Alhaji Malik en e woɗɓe ngadda goɗɗum. So tawi en ngayni, en mbaɗi jaɓere en ngayni, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ko Qur'an. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ko Qur'an. Ɗum ko Allah haali, wonaa Cheikh Tidiane jeyi, wonaa goɗɗo jeyi, ko Allah haali. O wiino wattan wirdu o ya janngu shay'an min al Qur'an. A janngi inna Allaha wa malaikatahu, ko Qur'an. A janngi subhana rabbika rabbil izzati, ko Qur'an. Jooɗa ɗo ene ñeñanda ko ni ene haala jimɗi. Ɗum jeyaaka heen ni. Jeyanooka heen ni. Jeyaaka heen, hay jeyaɗo heen jeyaaka heen. Duwaaw o jeyaaka heen ni. Saka no fooɗude de. Saka no dugde jeyanooka heen. Jeyaaka e wirdu. Wirdu tawde en mbi inna Allaha wa malaikatahu, en mbi subhana rabbika, wirdu gasi. Belaaɗo yo ummo yaha lawɗum. Belaaɗo haalde yo haal, belaaɗo ñaamde walla yarde yo waɗ. Holko addi ɗo ni waɗde nda kon ni ina ñeña, nda kon ni ina haala jimkon ga, ina ɗuma ga, ina ŋaaño ga, na fooɗa waare, na fooɗa leeɓon, na holla yimɓe wonko waawi. Ɗum wo ɗum ko nafata. Oɗon tampina diine tan, oɗon ngadda e mum ko jeyaaka heen. Sa yii mbiya ko jeyaaka heen. Alaa ko haali dugdude walla haɓde nde kaake janane. Kono ɓe ndugde kaake janane, ɓe kaɓa kaake janane, ɓe njeya, ɓe njeyta. Yo ɓe kaɗu joomum haani ɗo. Sa wi subhana rabbika wirdu gasi. Sa wi inna Allaha wa malaikatahu wirdu gasi. Duwaawu caggal o, saɗa wela mbaɗa, sa welaaka mbasa waɗde. Jeyaaka heen. Wirdu ndu haaɗi koye inna Allaha wa malaikatahu, wirdu ndu haaɗi koye subhana rabbika. Te wirdu o fof gaynu ɗum a wi noon. Sa wi noon a gayni. Hay goɗɗum goɗɗum alaa heen. Duwaawu goɗɗum alaa ɗoon. Hay huunde alaa ɗoon. Hay huunde. Baɗɗo heen fof kam alaa jokki heen. Jeyaaka heen. Wirdu ndu haaɗi tan koye subhana rabbika. Gasi. Sa wi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Walla inna Allaha wa malaikatahu a haali a gayni. A wattindoriima huunde e Qur'aana, gasi. Wirdu ndu gasi. Sa jolaama ñaama, sa jolaama njara, sa jolaama kaala, sa jolaama njaha. Wirdu ndu gasi. Jooɗa ɗoon ina waɗa jimɗi, ina waɗa ɗum ɗo ko leltinde dawooɓe tan. Ko hay huunde. E Allah ba. Ko hay huunde. Ko hay huunde. Jeyaaka heen. Ko tan laaɓi. Jeyaaka heen. Jeyaaka heen. Ko tampini yimɓe saka oɗon njaha oɗon kaɓa e jamaaji oɗon ndugda. Min ko mi naayibu, min ko mi elimaan. Hol naayibu? Ko woni naayibu? Ko woni elimaan? Elimaan kay ko ɓuraan. Elimaan ko ɓuraan. Naayibu ko sunna nelaaɗo. Hoto elimaan woni, hoto naayibu? Ngara e jamaaji oɗon ngaddana yimɓe ko jeyaaka heen. Ɓe ne mbaɗa gam, ɓe mbatta ngona e dugdude. O ko dugi ɗum. Dugde eɓe njuulata ɓe. Ɓe ne mbiya ɓe njuulata. No neɗɗo yiɗi fof yo waɗ, yo juul tan. Kono on njii ɓe njuulata dugde mumen. Kala tan nder jamaaji on tampini yimɓe. Ngara o ko elimaan, ngadde elimaan, ngadde naayibu, ngadde Bilali. O ko woni Bilali. Bilali gooto won noon wonde nelaaɗo maayi. Penaale mehe ɓiɗɗe haram, ngadde nduworji Bilali, ngadde 20 Bilali, ngadde penaale ɓiɗɗe haram. Caay saagal tongal. Bilali ko gooto wonno maayi. Holko addi ɗo Bilali? Ko penaale ɓiɗɗe haram, ko caay saagal. Jamaaji fof ina njuula e jamaaji, kañum en ndenndi jama, jama ko suudu Allah, wona suudu bammum hay gooto. Wiyetee ko suudu Allah. Ko yimɓe njeyi, holko addi ɗo naayibu to iwi to, holko addi ga e Bilali, holko addi ga bilti Bilali, ko addi ɗum? Ko addi hol Bilali? Bilali ko maccuɗo gooto, jaɓɗo Allah, gondunooɗo e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, maayi yehi. Saɗa yiɗi noon, sa jibini ɓiye, wi ɗum Bilali, innira. Gasi. Ko sa wonno, innira mbiya Bilali. So welima mbiya Bilali, so wona welima mbiya Muhammad. Ɗiɗo fof ko maccuɓe Allah, ko julɓe. Gasi, ɗum alaa ko woni heen. Kono mi Bilali, ngadde ɗum am Bilali, ko ɗum woni? Ko penaale jokkaaɗe e diine. Ko ɗum waɗi diine tooñeede. Ko ngal caay-saagal waɗi diine tooñeede. Ngara dewgal, joomum en kaaldi, nanndiri haa ngayni, mbaɗi teŋe ko weli ɗumen haa ngayni, njooɗo e yeeso ma, heddi ko duwaw no duwe, mbiya ngadde nduwordi. Ko ndin nduwordi o? Hol ndin nduwordi? Hol sababu? Holto jannga? Holto nduwordi woni? O nudiba khutbatun fi khitbatin, ko ƴiyal Khalil. Ko onon njanngini mi, onon toro. Bismillah rahman rahim, hokkam debbo. Alhamdulillahi rabbil alamin, hokkima debbo. Seli. Waliyaaɓe ɗiɗo ɓe kawri, goo, joom. 21, 25, nayaɓal tanke kaŋŋe. Walla ma nane coggu buuɗi tati kaalis daneejo. Ko dakkondira ko waɗama ɗiɗi. Lafzawol ngol, tati. Debbo e gorko o nganndaama, nayi. Selli, gasi. Seedeeji ne mbaɗe, mbaɗete koto naadigu. Gasi. Gasi. Ni ko ni foti. Ko ni jogri foti. Goɗɗum ɓeydaaki heen. Holto nduwordi janngaɗo, holto nduwordi woni? Ade nduwordi. Ko ndi nduwordi woni? Bismillah rahman rahim, hokkam debbo. Alhamdulillah rabbil alamin, hokkima debbo. Holko woni? Nudiba khutbatun fi khitbatin. Gasi. Andu. Ina yiɗa bismillah rahman rahim, hokkam debbo. Ina yiɗa bismillah rahman rahim, hokkima. So on mbaɗani hay hunde alaa heen, hokkam mi hokkima yoni. Ko ɗum kono yiɗa. Muurnaade ɗo ni ne ñeña ga ina ɗuma ko ɗum. Ina namno kalisaji. Ko ɗum fawi. Oɗon gadda e diine tan ko jeyaaka. Penaale mehe. Haa yimɓe tampa kisa mbeddo diine o ladde. Taw ko ɗum ngoni sababuuji. Ñappon yimɓe, ñappon yimɓe, ñappon yimɓe, haa naka waade ronda. Mbeddo. Taw ko ɗum ndefi. Yassiru wala tuassiru, bassiru wala tunaffiru. Newne woto cattine, mbeltine yimɓe woto kulɓine ɗumen. Alaa pawɗon ɗum. Onon so njehi mbaɗon ko weli on, ndeson rewɓe welɓe on. Mbaɗon fere siduruuji, mbaɗon étage-uji, mbaɗon rewɓe haa heewa, mbaɗon ɓiɓɓe haa heewa. Yo on dañ almuɓɓe, yo on taare, yo on ndaw otooji, on mbaɗ kaalisaaji banque, mbaɗon ko weli on. So on ngari on mbaɗon ga yimɓe. Sa wi nanngam ma ya jayngol, sa wi nanngam ma ya jayngol. Te onon oɗon mbaɗa ko weli on ñande fof. Tan ñande ngol. Caay saagal ko woni. On ngadda diine ko jeyaaka heen, mbeddoɗe ɗum ladde. Sa tawi ka juulɗo a wi la ilaha illallah a gayni, juul waktuuji ma joyi. Wirdu tijjaani wela mbaɗa. Wona obligatoire. Ko yonnude galle ma. Sa wi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a juuli waktuuji joyi, galle ma aljanna pari. Mbaɗa ɗo ndiyam, waɗa kuura, waɗa leece, waɗa rewɓe, waɗa ɓiɓɓe, waɗa boyuuji liggotooɓe. Saɗa wela liggude heen suweer walla portele, mbirda wirdu tijjaani walla qaadir walla goɗɗum, ɓeydaade yonnude, ɓeydaade jokkude enɗam. Gasi, hay huunde goɗɗum alaa heen, ɗum Cheikh Tidiane muuyi ɗum, goɗɗo muuyi. Wona obligatoire, c'est pas obligatoire. Obligatoire ko la ilaha illallah, obligatoire ko julde waktuuji joyi. Ngonɗen koye jaawe Seex Tijaan, ɗo ngadorɗen. Gasi. Kala. E wirdu woni. Kono sa wona Tijaan, a wona julɗo. Ko fenaande, holto fawi? Sa wona Qaadiri, a wona julɗo. Sa wona Murid, a wona, hol sababu? So no ɓe ngonaani julɓe, ɓe ngonon ɗum. Woni julɗo ka adi. Mbiyeɗon ko ngone julɓe taw, ngannde holi Allah. Ngannde holi nelaaɗo Allah mo Allah nele winndere o. Ko ɗum farli yimɓe. Farlu ma ko anndu Allah. Sa anndi Allah, rew Allah. Ngannda holi nelaaɗo Allah, ñemtina ɗum. Ko Allah wi ɗum. Noon. Lakum iswatun hasanatun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo addira ko ñemtineede. Nelaaɗo rewetaake. Allah rewete. Nelaaɗo ñemtinte. Sabu kanko adii rewde Allah, holli en no ndewirten Allah, ñemtinan. Seex Tijaani yiɗat wonande naatɓe heen e laawol makko, njiɗa mo, nafa ɗumen aduna mumen e laakara mumen. Gasi ɗum ko ni foti. Waɗi ɓala so kaalan ɗum cemti, seernaaɓe so kaalan ɗum cemti, peni. C'est pas vrai. Kala heen mbiɗo yo mi rewe feni. Kala heen mbiɗo yo ɓiyam rewe feni. Colonisation ŋaagal ngal yo yimɓe tampu ɗum hankadi. Gasi yo gas. Aan ya rewe, ya remane ngesa, ya howane galle, ya hokke kaalis, ya soodane pucci, ya soodane otooji. Ngara e maayde kadi ngona e hollude yimɓe ɓiye. O ɗo ɗo ngoppirmi ɗo, ɗon fuɗɗori, o daɗimi, on ɓuri, o nanngam. Mbele sa maayi kadi ɓiye daro, wona colonisation continue. Haa holnden, jusqu'où? D'abord. D'abord. Ina ngannda, belaaɗo janngude fof o janngu mum, welaaka yo laawol, yo ya laawol mum. Ma yindiri Allah, ma anndu ko Allah woni Allah. Belaaɗo janngude fof o janngu, jannginire ɗum sabu Allah. Ko on jannginanooɓe. Kono mon fof ne heɓi lobugel ne jooɗii ga, ina fena ga, ina ñuumboo ga, ina ɗuminina ga. Emin njogii sirruuji, emin njogii innde Allah. O wona Allah wiyete, so wona Allah. Allah wiyete ko Allah. Sa noddi ɗum, so no wela noota ma, so welaaka jooɗo. Ko woni heen? Won baawɗo haaji junngo Allah no funta ɗum. Ko ɗe penaale ngoni. Allah no waɗi to, waɗi ka, ko ɗum woni. Allah wiyete ko Allah. Sa noddiri Allah, Allah ina nana. So welaama jaabo ma, huunde fof gasa heen. So welaaka jooɗo. Hay gooto forsa ɗum, hay gooto waawanta ɗum. Ko ɗum woni. Te yimɓe fof jiyaaɓe Allah, hay gooto e winndere nde waawa askinde hoore mum haa haala ko jiidi Allah. Penaale katamaaji. Winndere nde fof haa laaɓi ko maccuɓe Allah mbiyete. Nelaaɗo ɓuri forde martaba Allah noddi ɗum ko maccuɗo. Yani abdan iza salli. Wona ko nelaaɗo haalde. Wallahi. Innahu lama qama Abdullahi. Wona ko nelaaɗo haalde. Subhanallazi asra bi abdi. Wona ko nelaaɗo haalde. Allah wiimo ko maccuɗo. Gasi. Hol goɗɗum ko woni heen? Ɓurndiral woni ko kulol Allah. Kulol Allah woni ko ɓernde, hay gooto wonani e ɓernde, woni toon ko Allah. Wona mawnude kaala, wona yaajde alluwal, wona juutde waare, wona moƴƴude deftere, wona moƴƴude asko, wona tan kaari e kaari, wona heewde almuɓe, ko penaale. Ɗum koko hoomtata diine. C'est pas vrai. Diine ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mbaɗa waktuuji ma joyi. Saɗa waawi koora lewru koorka, saɗa waawi ndokka asakal, saɗa jogii, saɗa waawi njaha Makka, ko ɗum woni diine. Ko wona ɗum ko wona diine. Wona goonga. Waliyaaɓe Allah joom laabi en ɓe mbaɗiri ko haa julɓe ɓeydo nanngondirde, haa julɓe ɓeydo wonde sehilaaɓe. Mbaɗiraani hay yimɓe ngañondirde de. Cheikh Tidiane wiyaani kala ngona Tidiane en ke an jum de. Cheikh wiyan noon. Cheikh wi ko kala julɗo ya muuyan ɗum moƴƴere. Kala julɗo ya muuyan ɗum moƴƴere. Ina waawi nawra ma, ina waawi nawra ɗum. Ko ni Cheikh wi de. Cheikh wi ko almuɓe mum yo njuul waktu joyi. Wi ko yo ñiiɓe laaɓal. Wi ko yo njuule dental. Wi ko ya ɗofto neene ma e bamma. Wi ko ya moƴƴini enɗam gonɗo e sara ma. Wi ko ya janngu diine. Wi ko ya anndu Allah. Wi ko ya ñemtine lal. Ko ni Cheikh Tidiane wi de. Cheikh wiyaani yo rewe. O wiyaani yo rewe, o wi ko Allah gooto yo rewe. Ko ni o wi de. Sa ari aɗa nannga wirdu, première sarɗiiji, caggal juul waktu joyi, o wiyan ma ko moƴƴi neene ma e bamma. Ko noon Cheikh Tidiane wiyan ma. Tawi yumma e bamma ne nguuri, ya namno ɗumen. So jamiraani ma, o wiyata ko wona jaggu laawol mum. Debbo o wiyata ɗum ko ya namno gorko ma. So jamiraani wona. Kono ngala aɗa hokka rewɓe jananɓe wirduuji. Worɓe mumen mbiyaani noon, wanndiraaɓe mumen worɓe mbiyaani noon. Aɗa hokka rewɓe jananɓe wirduuji. Aɗa yaada e mumen, aɗa wiya yo mbaɗ ziyaara, aɗa wiya yo mbaɗ nanngam, aɗa wiya yo mbaɗ nanngam. Hol pawɗa ɗum? Holto ɗum jannga? Penaale mehe tan. Penaale mehe. Diine ina bonni e dow meɗen. Penda Siley Ba, Amar Siley Ba, o wari jannga Musa Sala Pellere, Sala Kun. Yiɗa hay gooto yelo, yiɗa hay gooto fawo e dow yimɓe. Diine wi ko moni fof o liggo, yo tam. Wa man kana alatan ala nnasi yusdara, yu'addu ala nisa'i wa min sinfi sibyati. Ƴeewe dur. Kala gonɗo jowitiiɗo no fawe dow yimɓe, limtiteɗa koye rewɓe walla cukalon, ɗum ɓuri jasde. Gorko limtiteɗe e rewɓe sukaaɓe. Cheikh Tidiane wi, kun sagaran la taklubu wata. Won liwre raddoyoore na adda, oto won moolutel nder jama, ina raddani en, addani en toɗɗo. La, Cheikh Tidiane wiyan noon de. O wiyan noon, Nelaaɗo wiyan noon. O wiyan noon, Nelaaɗo wiyan noon. Yimɓe ɓe moƴƴondire, yimɓe ɓe onon fof yumma e baaba, ko ɗum woni ko nafata. Aaya Qur'aana wi, ko bannde ne waawa ma nawde, sehil ma ne waawa ma nawde, giɗo ma ne waawa ma nawde, mo njiɗɗa asko ne waawa ma nawde. Ko ɗum de woni laawol. Ko Allah wi en ko, Nelaaɗo wi en ko, Qur'aana wi en ko, ko ɗum woni ko nafata. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam habri gorko biyeteeɗo maana haa jooni Ibnu Umar, o wi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, gorko moƴƴo ina nawa 100 e leñol mum aljanna. O wiyani gorko tijaniyanke, o wiyani gorko murid, o wiyani gorko qadiri, o wiyani gorko layen, la, o wiyani gorko eliman, o wiyani naibu eliman, la. Nelaaɗo wi ko gorko moƴƴo, gorko moƴƴo on ganduɗo ɗo woni, andi moƴƴo ko Allah. Baɗowo ko moƴƴi noon, yimɓe mbiya ɗum ko moƴƴo. O wi ko gorko moƴƴo ina nawa 100 mana haa jooni e leñol mum ngol aljanna, e yimɓe he aljanna. Ɓe mbi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam gorko moƴƴo tan, a wiyani ko waliyu, a wiyani ko ceerno, a wiyani ko eliman, o wi omo nawa e koreeji makko, omo nawa e hoddiiɓe makko. Ɓe mbi Nelaaɗo ka Nelaaɗo de, Allah nelma kono haala min ɗo pawɗa ɗum. O janngi maana haa jooni aaya Qur'aana. Kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o lawla difa'ullahi nnas ba'duhum bi ba'd. Wona ɗum ko aaya Qur'aana. Sinno wonano Allah duñri won yimɓe e yimɓe, na halaka, maɓe kalko toon. Gasi, ɗum ko aaya Qur'aana. Ɗum ko ɗum kon, ko ɗum Nelaaɗo fawi, haalani yimɓe ko dalil. Kono min ko mi ɓii kaari, en njawtan ɗon haa jooni. Fergo Nelaaɗo yaara duuɓi 1407 hikka. Fergo Isa maana ne yaara maana ne 1987 hikka. Baaba Adama gila nden haa jooni ko Allah anndi duuɓi ɗi no poti. Haa jooni en njawtan ɗon min ko mi ɓii kaari, walla min ko mi tanum kaari. Ko wondi woni tanum kaari? On gondetaake tanum bindi. On gondetaake tanum gandal. On gondetaake tanum neɗɗaagu. On gondetaake tanum juulɗo, peewɗo, ñemtinon ɗum. Heccanki gasni ɗo laamade on. Duuɓi 15, premier député Sénégal na waɗa ko weli ɗum. Duuɓi 20 président de la République. Kadi e joyi ndungu. Senghor ko tanum holi on? Hecca yehi ɗo, ɗo wonno. Tan kaare kaare ni ittatano mo ɗo. Wawa. Kanko wona tanum hay goto. Hay hunde. Bamma ko laman. Laman woni jagaraf. Mbiyeten jagaraf. Gese ndema ka daɗi ndi nasagal. Ko ɗum nafata. So min mbelaka, moni fof jaggi ngesa mum, holko ndendinta? Holko mbatta jagaraf? Jagaraf kay ko daña ko ndendinta. So minen fof min mofti gese amen naɗa wona jagaraf. Ɗum Senghor liggotono, ɗum bammakko liggotono laman. Jagaraf. Alay Say Nour haali wini Sénégal heɓata indépendant min adi tindi. O wi min général de Gaulle adi haalande. O wi Sénégal heɓi indépendant, tandiaɓe Alhaji Malick nani, tandiaɓe Cheikh Oumar nani, tandiaɓe Serigne Bamba nani, tandiaɓe Dammel Kajoor nani, tandiaɓe manam Bourba Jolof nani, tandiaɓe Almameɓe Fouta nani. Ɓe fof Allah woppi ɗumen totti Senghor, Senghor wona tanum hay goto. Ko wawa ɗum. Tawi ko neɗɗo wino aɗa wonde e Senghor, o bo wondani e Senghor, gondum ko e Allah. So wondani e makko no mbaɗanmi tawde wawamo ɗo ittude. O ko Allah wela waɗi mo ɗo. Yiɗo tandiaɓe heddiɓe woppi waɗi mo. So Allah waɗi hunde a heddata ko hen pofta. Allah wiya ko Samba mi yaddam. A tampino hoore ma tan dow men. Jingina mbar ma e mbambuno waɗi. Ko hay hunde ala ko nafata. Jannge, jannge, ndende, golle, ɗum nafata en. Ko heddi ko ko hay hunde. Min komi tanum kaari, wano kaari ni. Min komi ɓii kaari, yo taw nani makko. Aɗa waɗi ko waɗatno. C'est tout. On ƴewata deftere Cheikh Oumarul Fouti. Ko janngunoɗen mana ha joni e defte. Ceerno ma ko ceerno ma, ɓii ceerno ma ko ceerno ma, debbo ceerno ma ko ceerno ma. Hay rawaadu ceerno ma ko ceerno ma. Ɗum tan janngunoɗen, min goppiri noon. E tan eɗen jaa. Cheikh Oumar namna ko e condition. So ɓii ceerno ma ina wayno ceerno, ina ronti ɗum geɗeji fof, hissan o mana nder e boowal, ina nande mum diine, ina nande mum gandal, ina nande mum yankinade, ina nande mum labde reedu, nande mum kaare siragal, nden kala ko waɗɗani on bamum e dow ma, ina waɗɗi ɗum mbaɗana ɗum. So wona ɗum, waɗake. Jogimi ko deftere muɗani, Cheikh Oumar windi. Fay koye hadis Nelaɗo, fay koye ƴiye Qur'an. Ko ɗum woni. Ɓii ceerno ma hay rawani ceerno ma ko ceerno ma, rawani yo fa lakara. Wala, wala, wala.